weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to babaɓe to juude to hayre gollere to hayre mbara to hayre law to seeno busoɓe to boggue to hudallay to wuuro ali guelela to dalira barka ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to peka witta nakcoda ha to galle ceerno Ndiaye Baro to hayrana Nouadhibou ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie aleta hanki o ko accident musɗo waɗi hakkude Nouakchott fayi tiguinte biyetenoɗo Mohamed Wul Brahima gonnoɗo hoorejo gadano région de Trarza e famille mum kala wasi hen pittali mumen to leydi Sénégal ko hande woni tigui onno ñawore Ousmane Sonko hakkude mum e Mame Mbaye Niang taw ko ñawore nodditande woni ñawore en appel Ousmane Sonko noon waɗi ko wino ko so notitta ko nde ɗon ñawore fadde o notitaki haɗani noon o waɗama ko wiyete mandat d'arrêt kadi o taƴanama lebbi 6 e kaso to leydi Mali laamu transition ko leydi Mali e ɗaɓɓade Sirif Bouye Haydara ɓurɗolede Sirif de Nioro ɓe muuli deftere ta ko constitution ɓe piri ɗum e Hassaniya woni e ɗemgal safrore ɓe neldimo beele tigui omo wawa janggo ɗum haw faama o anda ko woni e nder mayre to leydi habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Iran to leydi Syrie to leydi Inde bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragude ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi fini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyo waɗirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude kalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99
ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hedde siit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyyane safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafroro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e altine jeetati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehli mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehli men Saydou Abuu Bah hono no mbiruɗe eɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen accident musɗo waɗi alata hanki jeeɗiɗi lewru duujal e dow lawol hakkude Nouakchott faade Tigui ko lawol noon faade Rosso e nder région de Trarza accident o noon waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen oto baɗɗo accident noon ko oto gonnoɗo président de région de Trarza biyetenoɗo Mohamed Ould Brahim Seyid ko kanko Mohamed Ould Brahim Seyid noon kanko Mohamed Ould Brahim Seyid e joom suudu makko biyetenoɗo Aminetou Mintou Ahmed Tolba e suka debbo toko so gollotonoɗo e nder galle mabɓe moɓe gonduno e nder voyage woni bindan mabɓe wondude e chauffeur dognanoɗo oto kamɓe nayo kala ko hen ɓe kalki ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe Mohamed Ould Brahim Ould Seydi noon o meeɗino wonde commissaire de police ko kanko kadi idi wonde président gadano région de Trarza eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo ɓe yaafoɓe kamɓe mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen seni woni commission électorale nationale indépendante ko catala halfinaɓe ko fati sumgoji e nder leydi Mauritanie en ɓe kolliri tigi wonde so tawi neɗɗo juumi ƴetti bulletin de vote muɗum waɗi ɗum e nder irna woni tigui e nder bakanel to foti to fotani waɗede woni tigui juumi waɗi ɗum e bakanel gongel e irna goɗɗo haɗata kartal mum ngal koko limite ha timma woni ko valable ɓe kolliri noon seni noon ɓe kolliri wonde ɓe tugni koye seni juɓɓinoɗo sumgoji sarɗiyeji e sumgoji mairie ji en 2013 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ould Bilali Meshoud
Mas'ouda horejo jagorɗo leydi Mauritanie caggal kay nde o artuno tourné makko e nder yoga e région ngaji ko wayno Trarza gorgol ha to Asaba kala yontere mayne nde joni kadi o jokki tigi jillu makko e nder Ruma Jarriba o jokki jillu makko yilli noon ko commune biteɗo Liksar ene tawi nder Nouakchott o holliri noon wonde stati makko o holliri noon wonde stati makko stati mo jogui wonde premier ministre taw kadi ko jokkodirɗo taw kadi ko jokkidiɗo contact direct joguiɗo contact direct e parlement e woni suudu sarɗoyeji ene rokkimo ndimagu ene rokkimo limagu ene oblige mo kadi ƴewde kay peeje e peccor kala no foti wadde darade ha tigui landa insaf woni landa kaw jeyaka haaɓe mbawa jogade ko wiyete keewal woni taw keewal mongal fewi woni majorité absolue e nder suudu sarɗoyeji he o erima kadi ɓen hono erago nde o wannoto elega o erima kadi to Liksar o erima ɓen yinnoɓe suɓede kay waɗede candidat ji ɗaminnoɓe ma cuɓe ma gonna candidat ji dow inde landa ka tawi inde mumen ƴettaka subako woɗɓe ɓen noon e oɗo saaha yogay mumen taw ko hofɓe juuɗe woni ko gedduɓe landa ka ɓe hen taw ko fellitɓe wallitoyde landaji goɗɗi walla gemboyade dow inde landaɗi goɗɗi o waɗi erago noon faade ɓeɗon ne mbawa tigui artirde jabbere mumen dutto e landa ka daro darde poti darade mbawa cidde peeje men kala ha ɓen ɓe laamu ɓe landa ka suuɓi e oɗo saaha joni haaɓe mbawa pasde hano hannirtini o holliri noon ko militant ko cadre landa insaf wadde kanko foof e wonde premier ministre omo jogui ndimagu omo jogui ndimagu tudde kay e tongtude ɓen taw ko landa ka haaɓe mbawa pasde omo yanana noon o holliri tigi omo yanana wonde insaf koko heɓata polgu kono ɗum haɗatamo wallodirde e ɓen taw ko halfinaɓe ko fati Ruma Jarriba o yahani goto noon to Liksar omo yaduno e sete timmuɗo e nder ɓen ɓe o yaduno henen tawe hen coordinateur campagne Nouakchott o hono Moukhtar Wul Ndiaye ancien ministre hondude ministre des finances et ministre de l'élevage ɓeɗo kala ɗoftimo e nder jillu o wanno to Liksar ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen e on fannu ha joni to Ayouna Séni woni commission électorale nationale indépendante catal halfinaɓe ko fati sungoji ɓe koliri tigui wonde ɓe puɗɗima feccirde ɗiɗon bulletin de vote yoga e nder bureau ji de vote tawateɗi to Ayouna ko ñande sappo e tati lewru mai gonɗen du wonata ñalawma sungoji ɗi e oɗo saaha joni noon Séni holliri tigui wonde gueɗe mabɓe kala ko parɗe ɓe kolliri noon ɓe keeɓi sappo e ɗiɗi million taw ko bulletin de vote ɗum woni koɓe keeɓi ɗin bulletin de vote noon e oɗo saaha joni ene tawe e nder temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e goho nokku ɗin noon ma mbaw feccirede nder sappo e joyyi e wilaya woni région ngaji tawateɗi e nder leydi Mauritanie kala siftinde on ko société émirate kañumen hebno marché pewnugol ɗin bulletin uji de vote tawi jaaru muɗum ko 1 oguya taw ko $50 américain woni 1 777 050 $ américain ko ɗum woni jaaru oɗon marché ko fati e pewnugol ɗiɗon bulletin ngaji de vote seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen ko altine hande jeetati lewru duujal wonno tigui ñawore taw ko ñawore nodditande woni ñawore en appel hakkude Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef e ministre Mbaye Niang Ousmane Sonko noon ko adi kay hande o hollirino wonde o arata notitade e nde ɗon ñawore nodditade ko hande kadi kanko Ousmane Sonko o nodduno ɓen taw ko conseil municipal makko nde mairie de Ziguinchor ndi o ardi ko hande fonno wonde jonde mabɓe o waɗi ko wino noon so wasdemo arde kay o wino kay so tawi o sabu kay o wiyete tigi ko hollirino tigi wonde o tawtortake wadde o tawtoraka o holliri noon kanko Ousmane Sonko noon haɗani parquet o noon holliri ɓade kay salima arde ɓe mbaɗe makko ko wiyete mandat d'arrêt o hollirama kadi wonde o tajanama lebbi jeegom e kaso taw ko avec sursis ko ɓoyani ko wayno ene wayno kadi oɗo mandat d'arrêt oɗo
mandat noon e ko tañina ko ma ɓeydo herƴinde gurdam makko to banggue dawrugol ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen oustaz Assane Seck mo Sen TV o wiyama teeba mo tawi oɗo saaha joni juuɗe dadiɓe ɗe sécurité urbaine de Dakar ko parquet yamiri noon nanggugol makko o nanguira noon ko erade yimɓe e kala saaha e dillere e feñitare omo heewi wadde erago makko noon tawi tigui ko hollide wonde ko neɗɗo Sonko omo yaadi e Sonko mo hollidam tigui wonde omo yaadi e Sonko ene sikka noon ko ɗiɗon erago ko erto yimɓe kala saaha e fiñitare ko ɗum addanimo nanguede oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande aleta ɓennuɗo o e nder déclaration mo Ousmane Sonko wanno ala presse o hollirino goto e mawɓe taw ko landaji dawrugol diɗal landa bitegal Yewwi Askan Wi goto Yewwi Askan Wi joddinoma e hoorejo leydi ndi Macky Sall e nder yontere julde korka wonno tigui nden jondi noon wonno ko jamma pecce jamma tuggi 22h woni 10h jamma ha 1h ha 10 matin ko nden o hollirino noon o ɓeyyinano inde o noon gila nden Ousmane gila kayde noon Ousmane Sonko gila noon Ousmane Sonko holi haali ɗum yimɓe kala moni kala ne miijo holo poɗɗo wonde Dakar acti noon holliri o neɗɗo mo Ousmane Sonko wiyata ala kay goɗɗo so wona biteɗo Barthélémy Diaz kañum woni maire de Dakar jandi nde holliri wonde Barthélémy Diaz o joddi Barthélémy Diaz e jaati joddi ko Barthélémy Diaz e jaati joddi e Macky Sall to Mermoz to galle ɓi ko to on ni ko kañum waɗi tigui kañum waɗi woni wonno facilitateur woni tigui dognoɗo kay maslaha haaɓe mbawi yindirde kamɓe ɗiɗo kamɓe Ousmane woni tigui on bitteɗo Barthélémy Diaz e Macky Sall hoolejo gendi Sénégal ɗum noon taw kadi kolliri noon ɓe jewtidi toon noon ko juuti e toɓɓe kewɗe ko wayno kay ko fati oɗo 6e forum mo Dakar gasɗo e dow jaam e ko wayno kadi gasɗo e dow jaam e caɗele Dakar jogui e gueɗe dawrugol joggade e oɗo saaha joni ha tengti noon e miijo dialogue national ngo Macky Sall erigo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Koungheul yimɓe jeeyaɓe to wuuro Darou Djolof kumena Iba Mouride ne tawi tigui e sunare e mette mawɗi no fewi caggal nde camion goto dogalnoɗo dogdu fakkide no fewi feeri suka gorko gonnoɗo sara dande goudron ene terti oto jarano duuɓi 30 on ko ɗon wasi fittade muɗum oto o noon hollirama tigui kanko suka o darino tigui koye dande goudron omo faadi oto faade Kumpentum ko ɗon camion noon ferimo itti wonki makko yimɓe wuuro ngo noon kolliri hen mette mumen no fewi ɓe kolliri kadi e kala saaha accident ji baɗɗi ni otoji ne pero yimɓe ndera wuuro ngo taw kadi ko otoji bitecittoɗi wuuro ngo taw ko vitesse pakkide no fewi ɓe erima laamu ngu ɗon nde waɗan tawe ko wiyete doddan walla gendarme couché woni tigui ɓooli batteɗi e ndera do hakkude goudron e natirde e yaltirde wuuro kala beele otoji ne mbawa dogirde jaam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Déthié Fall ko kañuma woni tigui hoorejo landa witege républicain pour le progrès woni PRP o holliri ko kettuɗo gembe makko kay ko guetuji jeeyede e biriji gambentoɓe gam yidde wonde hoorejo leydi e sungoji tijjaɗi mo wuuri en 2024 o ɓayyini kadi e nder hen programme makko mo jogini leydi Sénégal so tawi kay o suɓama ordinama ha leydi ndi kanko Déthié Fall noon o holliri yidde makko kay ko wadde leydi Sénégal so tawi o woni président de la république o waɗa leydi ndi modèle démocratie e nder Afrique woni tigui taw ko leydi ɓurde moƴƴude démocratie e nder Afrique tawi kadi omo serna pouvoir et institution ngaji au service de la république o wi kadi wonde so ma wona vrai président taw ko président timmuɗo tawi wona chef de taw wona tigui chef landa ko chef de l'état o wonata o usta kadi prix o usta o holliri tigui ma ustu nombre ministre uji o arti ɗum ha capanɗe tati ha nogas e joyi ministre taxe uji kewɗi kadi o holliri so tawi o woni hoorejo leydi ma ustu taxe uji kewɗi wadde kadi ko wiyete procédure d' appel wonande kay ɓen jogorɓe suɓede yo goye directeur uji national o holliri o haali gueɗe kewɗe no fewi no kala jiɗɗo wonde hoorejo leydi walla jiɗɗo ardade no heewi wadde ɗin kono noon o waɗi oɗon biteɗo Déthié Fall kollidɗo tigui wonde ko gemɓaniɗo sungoji hoorejo leydi ha joni habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeena to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo eɗen gandi
Ablaye Balde dey ummima e deƴƴere muɗum kanko ardi parti biyeteɗo SS deƴƴere makko o waɗi meeting ñande samedi nde o holliti kanko de omo jogui kerse hande e ville de Ziguinchor holɗum ko woppuno ɗo henna ko e laaɓal o tawi ko hande wuuro ngo ne tunwi e ngo luuɓa e ngo wiye dus o tawi kadi ko Ousmane Sonko wino ko kanko ndaw yahata nde o woppi e mairie Ziguinchor ko milliard uji 5 piccal temedde 450 millions Ousmane Sonko noon nde ari nde wima ɓeydu budget o milliard uji 5 o ɗum noon ne hayno fewde joni ina wayno kadi ɓe woppuno ɗo henna e liggeyaji fof Ousmane Sonko ari riwi ha laaɓi addi ɗon yimɓe muɗum kono no o ronki yiide hitande ko fawi lebbi ɗiɗi holko ligga yo Ousmane Sonko haalanmo tan ko liggi fawanamo hen feɗendu wiya ɗum ɗo liggi hay so kilo ciment goto o wino ko gacce de wonanimo ɗo e oɗo mairie kanko oɗo Ousmane Sonko eɗen gandi ko hande woni ñawre makko hakkude makko e Mambayña ina wayno Mambayña ko jawnoɗo affaire temedde million o wino ko hade o wi ɗum ko waɗi détournement dirtini milliard uji 29 ko ɗum ɗon yoɓete yoɓe kadi o lelo kadi kaso hitande kanko Ousmane Sonko no waɗi haalirde makko hanki o yo jogora notoyade hande ko mairie Ziguinchor jogora wadde conseil ministre makko o rutti kadi o wi kala jagganɗomo yo waw yaltude nde wonno nde ɗo ñawore rewa lawol ko ñawore ɓurde doole kala ɓuraɗo doole on foolete ɗum noon kala e parti makko ha e kala jagganɗomo yo yaltu hande wawa darade ina wayno noon guila subaka cuuyi fewde 6 heures ko banguiɗen e laabi ko hono correspondant men o ko yeehi toon guila 5 heures o wi ina wayno cengɗe Ziguinchor foof o wi nan ɗon armé nana dari hakkude gendarmerie e police hakkude oto baɗɗo ndiyam tan e liif e garnat eɓe gandi kanko ko wi ko yimɓeɓe ko jogori jippade ɗum noon ne wayno Pastef naaɓe kamen mbi ko jippotoɓe hande ni mbani kamen ko yewɓe pittali mumen hande hay goto wawa hadde ɗumen jippade ɗum noon ɗo ha Dakar ina wayno subaka law to e Dakar ne hoore mum hollitama correspondant men goɗɗo toon o wi guila 6 heures subaka o wi ina wayno cengɗe Dakar foof o wi nana gendarmerie nana dari police ina dari Beirut ina dari kamɓe fof hay goto ɓe mankani ina wayno ñaaga Allah tan koko Ghalii Abuu Bah wi ko yo jaam kew so jaam kewi ko ɗum tan nafata leydi ndi enen ala ko nafaten so wona jaam ɗum noon eɗen gandi nde ɗo ñawore haade mum ɓennude saka ɓe peewa e ñawore hakkude makko Adji Sarr ɗum noon kebbine duwaw kebbine ñagude kebbile janggude Qur'ana yo Allah waɗa en jaam musidmon Ahmad Issa Keɓe gorko mbot kabaruji ɗo fuɗo radio Zikro jokkude Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor ko to Madina Gounass paɗen to Madina Gounass ɓesgu Madina Gounass naaɓe wurɓe caggal leydi ha tengtito leydi France gaddi ballal paydingal no feewi faade suudu safrirde ɗo Madina Gounass ala no mbatten so wona kettoɗen musidɗo correspondant men hono Amadou Samba Lo jaam hirema wurɓe toon to leydi France mbaɗi ballal mumen mantinigal fewde e centre santé mo Medina Gounass e oɗo alkamisa jawtude kikiɗe ko nden tigui wellerde wawi waɗede rokkirde ɗen leeje 13 e centre santé mo Medina Gounass e gaddago Alassane Ba gardiɗo centre santé o noon kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe mairie Medina Gounass tawtorama kono kadi ngal ballal ɓe dondi ɗum koye fedde kawtal golle ngal Medina Gounass fedde nde ganduɗa huufi tendagal ɓesgu Medina Gounass naaɓe ɗanniɓe ha e jooɗiɓe kala wadde bandiraɓe kala ko liggon ko weltare mum no feewi e ngal ballal mantanigal nde wonno ɓamtare rendo fawi koye juuɗe joomen ɓen ganduɗa wonɓe France mbaɗi ni Amérique Gabon e leyɗe keddiɗe kala goto kala so wawi waddini e leydi mumen e wuuro mumen sikkala janggo jaam ma wuuro ngo wawa ɓamtade kala wuuro wawngo wonde kala wadde bandiraɓe kala beltima ko jiɗi ɗum ɗo ko jiyande moƴƴe jiyande baɗɗe fayida kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko wuɓɓitode France o sa taweteɓe e nder wuuro ngo mbawi tawtede ngol dokkitgol goto kadi ƴetti konngol muɗum holli kon ko weltare ngal ballal kono kadi ɓe mbi so Allahu lamɗo jaaɓi koɓe jokkoɓe golle inchallahu mawla ha Madina Gounass ɓuura ɓamtade hande o ɓe mbaɗiri ko on mo ganduɗa ko centre santé Madina Gounass janggo kadi maɓe gadda ballal gongal fewde kadi e sifa goɗɗo e nder wuuro ngo ha wuuro ngo kala inchallahu mawla wawa yitade hoore mum e nder ko watte ko bandiraɓe kala beltima no feewi kodiri inchallahu mawla ma nangudir ha tiiɗa ha ɗeɗo golle kono kadi ha ɗeɗo leese gaddaɗe ɓe nangga ɗum ha tiiɗa tawa hen leeso woto rewani banggue goɗɗo mo ganduɗa
ɗo fotandire taggoto kala en yito en hoore muɗum ko musidɗo moon Amadou Samlo mo jene Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o diina ma. ama sombalo golle ma jooɗi feewi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kañumen foof beltinima Faris en Madina Gounass naɓe woɗɓe Faris waɗɓe ɗeɗo golle paydinɗe no feewi ɗen mbiya yo Allah lomtina habruji men ɗemgal Pulaar seno wima to Madina Gounass koto leydi Mali paɗena gam yidde kay andude e famde tigui tigui ko soomi e nder projet de loi taw ko nouvelle constitution woni tunagal kesal mo laamu transition leydi Mali yiiɗi ɓenninde e nder leydi he e mbadi référendum kanko Chérif Dignoro walla bel Chérif Bouye Haydara o namdima noon o namdinoma laamu ngu nde waɗantamo kay ko wiyete traduction ɓe pirtanamo deftere nde constitution nde watte ɗum tigui e safrore woni hasani waɗa hasaniya wonde tigui e hasaniya ha wawa tigui famde e ɗemgal makko ko winda e ko muula e nder oɗon constitution aleta hanki o jeeɗiɗi lewru duujal ndu gonɗen ndu c'était timmuɗo tawi kadi ko tawi ko nulaɓe hoolaɓe laamu garde transition e gardegol taw kadi ardi oɗon ɓe gaddanimo nde ɗon deftere muulade hasaniya woni safrore ardi seti o noon ko colonel Ismaïla Wague colonel Ismaïla Wague noon ko kañum woni ministre de la réconciliation o weeɗi Mohamed Wula Cheikhna Hama Hulla Haydara ɓurɗo lollide Chérif Dignoro walla Chérif Bouye o weeɗimo nde ɗon deftere muulade taw ko constitution leydi ndi woni tunogal kesal mo laamu ngu yiɗi ɓenninde e nder leydi ndi taw ɗon muula koye hasaniya woni e ɗemgal cafatore ha o tigui o kanko Chérif Bouye o wawa tigui famde ɗum hano hannirta ni ɓe mbeɗimo noon taw koye nulago walla tigui ko yamirore hoorejo leydi ndi hono colonel Azimi Koita o weeɗiɓe deftere nde noon constitution e o weeɗa deftere nde noon ko yeeso yimɓe makko e yeeso almuɓe makko yimɓe diine islam hewɓe noon kollirino tigui e mette mumen e oɗo constitution kesso ɗamniɗo ɓennede nder leydi he ko wiiteɓe kay wonde leydi Mali ko état laïque woni tigui yidde wadde leydi laïcité kamɓe noon ɓurno yidde ko leydi ndi yo wiye ko leydi islam ɓurde won noon ko julɓe ɓuuri hewde mayre ko ɗum saabi noon galleji diine kewde no fewi diine islam e seeranɓe hewɓe e oɗo saaha joni ko nden toɓɓere ɓuuri musde ɗumen e ngal ɗo tunogal kesal ɗamningal ɓenninede e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Assa Ba Diallo Touré Assa Ba Diallo Touré noon ko debbo kanko ko conseillére spécial hono colonel Azimi Koita hoorejo leydi Mali on omo jokki jillu makko noon mission makko e nder région mo Kita ñande aseta jeegoma duujal ɓennuɗo équipe halfinaɓe ko fati équipe halfinaɓe ko fati kaya e ko fati e gueɗe social taw ko association Assimi Goïta ɓe mbaɗi tigui inauguré forage mabɓe forage ɓe mbaɗi inauguré forage mabɓe ɓe mbaɗi ɗum noon ɓe mbaɗi on forage noon mo ɓe mbaɗi inauguré kañum wattata temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeenayyi forage mo oɗon association waɗi tawa kadi o tawa o waɗa tigui koto nokku biteɗo farala noon tawe capanɗe jeegom kilométre hakkude mum e kati ɓe pecciri toon kadi fodde capanɗe nayyi tonne guura e faade kadi e ɓen miskineɓe tawa foof ko association o tako fati aide sociale woni balle social ɓen miskineɓe kañumen mbaɗi ngallona ballal ha joni ko leydi Mali keddoɗen dendagal maire uji dendagal conseiller ji conseil de cercle e dendagal ɓen wiyeteɓe conseiller ji régionaux ɓe leydi Mali komɓe kala noon ɓe kolliri koɓe natami tikkere hofgo juuɗe à partir de altine hande jeetati lewru duujal tikkere hofgo juuɗe noon woni grève des faim ko ɗo goni tigui woni tikkere hofgo woni grève de travail on grève noon ko ɗo ha ñande sappo e ɗiɗi lewru mai ndu gonɗen ndu saabi grève o noon ko saabi grève o noon ko ronkude ɓe famodirde e gouvernement o kamɓe syndicat gollotoɓe e ɗiɗon nokkuji ko ɓuuri jojjude noon e toɓɓe kayɗe ɓe namdi ko famdirde kay koko fati e non exécution des anciens procès verbal de la conciliation ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran paɗen worɓe ɗiɗo ñawanoɓe ñawore wargo kañumen ɗiɗo kala mbarama ñalawma hande o pittali mabɓe ittama tawa kadi ɓe mbarda ko pendaison woni tigui yarga ko ɓoggol haɓɓa e daade mabɓe belti heeɓe mbasi pittali mabɓe e nder
leydi Iran kamɓe ɗiɗo noon ɓe ñawira ko caggal kayde ɓe nanguno deftere Qur'anul Karim deftere teddude ɓe duppi ɗum kadi ɓe mbaɗi ñiwoje mabɓe ƴettoje mabɓe faade nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam to leydi Syrie e nder leydi Syrie noon ko bombardement waɗa toon e goto e mawɗo taw ko narcotrafiquant e galle mum kala ko hen mbasi pittali men e nder leydi Syrie ene sikka tan noon ko koninkoɓe ɓe leydi Jordanie kañumen joori e mabɓe misilaji to leydi Inde paɗen to état biteɗo Kerakala ko bateau yuytono bateau noon jolluno ko ɓen aroɓe wangari woni wiyeteɓe tourisme en no gasi ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade mum bateau mbiɗen ko bateau tourisme en e nder no gasi ɗiɗo mayɓe ɓe no gusikiji jiitaɗi hen sappo joyi ko rewɓe jeeɗiɗo heddiɓe ko worɓe hollirama kadi yimɓe jeegomo wonɓe Allah faabima ɗumen paamama kono ko tampuɓe no fewi tawe juuɗe safroɓe ha joni koto leydi Inde keddoɗen avion militaire mo hinde MiG 21 yani e dow huɓere e nder région biteɗo Razatan to hirnangue leydi ndi yimɓe tato jamureɓe wonnoɓe e nder galle o mbasi hen pittali men pilote avion noon Allah danni ɗum caggal kayde o andi lanaka ko diwa ko yanoka ko ɗo no ɓoƴi bouton makko kanko e siège makko kala ɓe parachute kanko noon Allah dannimo haydara heɓanimo avion noon ko avion mbiɗen ko avion militaire fabrication soviétique pewnaka guila 1960 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji men ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Issaga Kebe tawi koto Medina Gounass ko Amadou Samba Lo en nangani on kaɓɓirde ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko min men sehil men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on